الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya derɗiraaɓe muumini en, waaju kam meman yimɓeeji boy. To goɗɗo ɗon mari ayibe, ɓe mboli haala ayibe ni, sey tamma kayum on ɓe ɓaaranta. Kay. Sey goɗɗo taskito to waaju ɗo waɗa ɗo, to ɗonno be ayibeeji mum, tamma ɗum kayum. Ko yaari ɗum ton bo, kayum on yaari hoore mum. Jum'aare ndeya ndeya goo en ngaajino haa min mbi on pat on walo en. Non non, on walo en to on ɗowtaniiɓe Allah. On ɗo daari her ɗowtango Allah. Haa yotti walo en saalihi en mawɓe mawɓe ɓe en nananno maayi arti en. Amma yo, woodi ko haɗata goɗɗo laatugo waloojo mon, latta waliyu shaytan. Wonnugo tawhiidi mum. Tawhiidu wooɗaay. To ɓe mboli haala shirku, o wi'a ɓe ɗo kuɗa ɓe. Shirku ɗo hawtango Allah be ko Allah tagi, kanjum on woni shirku, na hunde feere. Hawtango Allah be ko Allah tagi, kanjum woni shirku. Mo tawhiidi mum wooɗaay bo, to ɓe mbolwan ɗum ni, ɗum fottanta ɗum sam. Ɓe ande o ɓe ɗo toonya yimɓe. Ɓe toonya yimɓe sam. Yimɓe man on ɗabi'a mum wa'i non. To goɗɗo wala tawhiidi mboondi ɗo, o lattataako waloojo Allah goo, o latta waliyu shaytan. Kuuɗe ko halli, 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 kanje woni on kuuɗe maako. Na'am. Kalluɗum man ɗo jambaago yimɓe. Khiyana, amaana wolata her maako, kanko o jamboto yimɓe. Her ko Allah marni ɗum jawle muɗum. Ɓurna bo jambotooɓe yimɓe ɗo haa marɓe baawɗe on. Hakkile kadi. Marɗo baawɗe no jamboro, wala ko ɓe mbaɗata ɗum, kamɓe on jambooɓe man. Ɗum wondata be imanaaku. Imanaaku wondan be amaana, khiyana bo wondan be shaytan. Awliya'u shaytan on woni alkha'inun, jambooɓe, wato ko yimɓe Allah marni ɗum. Jamba man ɗo sifaaji ɗuuɗɗi, woɓɓe ngujjan, woɓɓe bo njaftan, woɓɓe bo waɗa jamba man be hoore mum. Ɓe ngujjata, ɓe njaftata, amma ɓe koosa huunde goɗɗo, ɓe kulata Allah. Ɓe kulata bo woodi haa kiita tawata ɓe kamɓe mawɓe. Ɗum ɗo ɗo, kanjum haɗata goɗɗo laatugo waloojo Allah goo, laatan waliyu shaytan. Alkha'inun, ta ɓii Aadama wona nder waato jambooɓe. Ko Allah seniiɗo hokki yimɓe ɓe njambo. Woodi ko Jawmiraawo marni yimɓe. Mare man ɗo ɓe njambo haa man. Allah ɗo marniri yimɓe ittude deftere haa kosngal man. Jawmiraawo marni ɓe be no goɗɗo marirta halal mum. Ɓe njafta ɗum, walla ɓe ngujja ɗum, walla ɓe njamba ɗum. Wala ko waɗata. Ɓe kana wala ko waɗata. Derɗiraaɓe julɓe Allah, to goɗɗo laatake o jamboowo ɗo, imanaaku maako wooɗaay sam. Non non to o walloowo jambooɓe fuu, ko moy jooɗiiɓe haa ɗo julɓe Allah pat wi'an o wooɗaay. Goɗɗo mo jamboto ko Allah marni yimɓe dow halal muɗum, ma o wujjan ɓe, ma o jaftan ɓe, malla o jamban, o hulata, o hiitataake. Ɗo jooɗiiɓe haa ɗo pat wi'an o ka wooɗaay. Konngol gootol. Tawaaɓe ɓe tawaaka fuu. To woni noon kam, ɓii Aadama taa laata sifa mum jamboowo kam. Jamba ɗum wooɗaay, julɗo Allah naa ɗum sifa muuɗum. To julɗo Allah siforake noon ni, njulndamku maako man wonnake, wonnake, naa ɗum sifa muuminiijo sam. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, noy sifa muuminiijo wa'ata? Muuminiijo sifa mum latta o gorɗo maɗɗo amaana. O jambataa ko Allah marni yimɓe. Be sifa no jamborte pat o ɓadata. Ɗum waɗataa ngam o jambake jawle yimɓe o mari ɗo, wi'a o mari. O mari azaaba yangada on nyande darngal. Nden ɗum mbustu bo har julɓe Allah her duniya. Ko moye andi sifa maako wayne o jamboowo, ɓe andi o nan goɗɗo goonga, o goɗɗo mehre. Kanjum waɗi to goɗɗo andi ɗon no jambo ɗo, o acca waɗgo jamba, o hettira haa amaana, o latta goɗɗo marɗo amaana. Goɗɗo koolaaɗo, mo hoolaare on andira, kanko on muuminiijo. To goɗɗo walaa amaana bo, deerɗiraaɓe julɓe Allah, iimaanaaku maako man woodaa. Naa ɗum sifa muuminiijo. Yo ɗo ɓii Aadama taskito hoore mum no wa'i kadi be kuuje yimɓe. To ɓe aynini mo kuuje maɓɓe, ɓe tawan na, to ɓe ndokki mo amaana ka yottan na, to woodi baawɗe no o jamboro, o jamboto. To o ɗo jambo kam, ko a herindi nde 10 o wooɗaay. Min kam yecci on. Goɗɗo ko moyjo, ko moy, ko noy o yotti, to ni o jamboto huunde goɗɗo, o ɓuri ɗum. Woodi mo ɓuri mo, kanko on Allahu akbar. Mo en juulata, en tiita, en tora ɗum ɗo ɗon Allah, Allah yiɗaa jamba. To goɗɗo laatake sifa mum jamboowo kam, o annda o goɗɗo mehre haa muumini en, o goɗɗo yangiteteeɗo bo yande darngal. E jamba man bo ɗon lolli saka yimɓe, deerɗiraaɓe julɓe Allah. Tata en latta sifa meeɗen en jambotooɓe. To en mbaawan, doole men en haata hoore men jamba, en hoo'a sifa meeɗen laata yimɓe marɓe amaana. Ɓe njambataako ɗum Allah seniiɗo hokki woɗɓe feere. Ɗum jee maɓɓe on, naa jee meeɗen. No jamba wa'i fuu, no sifa man wardi fuu, ɗum mehraare, ɗum wooɗaay, ɗum yangada, ɗum wurtingo ɗum haa diina. Joomiraawo yecci en kiita yimɓe jambotooɓe, deerɗiraaɓe julɓe Allah. Annabiijo yecci en kiita jambotooɓe, deerɗiraaɓe julɓe Allah. Goɗɗo ɗo ƴaaya o julɗo Allah, o muuminiijo, laaɓɗo, tilimɗo, tata latta sifa maako tum o jamboowo kanko kam. Malla bo o wallan jamboowo, ballitoowo jamboowo, heɓa ɓe njamba laafuɓe. Deerɗiraaɓe julɓe Allah, jamba ɗum wooɗaay. Feere ɗum ɓaŋguɗum, innde man nguyka. Wi'ata ɗum jamba, o nyuɗa, o nyuɗa, o hoosa. O hoosa jawdi goɗɗo. Feere bo o jafta gite gite. O woodi baawɗe. Feere bo o jambo. Walaa ko yaali mo. Walaa ko waɗata mo. Ɗo ka naa ɗum sifa julɗo Allah sam. Kanjum mi rentini on, deerɗiraaɓe julɓe Allah, haa waaju wonata pat. Goɗɗo mo sifa mum wonata nder waaju man wonan. To ɗum huunde woonde ma, o boɗɗo e belaaɗo. To ɗum huunde rentinteende hallunde ma, huunde hallunde o ɗo wondi be ma, e kulniiɗum daɗaaɗo. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, ko ɓuri lollugo haa saka yimɓe jonta, jamba. Jamba ɗo, hoosugo halal goɗɗo feere naa jee maaɗa. Be sifa no a hoosiri fuu, kanjum wooɗaay. Ɗum ɗo ɗo ka to goɗɗo wan o hoosoowo ɗo, o ɗo waɗa huunde nde haanay sam, naa kuugal julɗo Allah. To woodi mo ɗon no waɗa irin man, o annda o ɗo waɗa huunde ko julɓe Allah haanay no waɗa, o julɗo bo, o acca ɗum. Lekki man ɗo, o hokkita on man. Accugo tan he'ata, sey o hokkita Jawmiraawo mo o ho'ino huunde mum man ɗo. To o hokkitaay mo, o yaadan be ndonga teddunga yande darngal, yowwa, o hisoyta bo o yanngiteteeɗo. En ɗo nana. Deerɗiraaɓe julɓe Allah muumini, en ɗon rentinte kuuɗe ɗe wooɗaay. Muumini en julɓe Allah, on rentinteeɓe kuuɗe ɗe wooɗaay, taa ɓe ɓada ɗum, taa ɓe njambo, taa ɓe mballa jambooɓe. To ɓe ɗon njambo ko ɓe ɗon mballa jambooɓe ni, ɓe ɗon ngondi be nder jambago. To goɗɗo seedi be yonki maayi, o tawoyan ɗum. Dongal ngal o waawata ɗum o waɗino haa duniyaaru, ɗon nder man, jamba man ɗo. Annabiijo tindini ko o woodi kuuɗe booɗɗe ɗuuɗɗe, o yaadi laahira fuu, wartan ɗum nafoytaa mo. O huuwi kuuɗe ko julɓe Allah huuwata booɗɗe pat, amma o ɗo roondi ndonga jamba, nafataa mo. O torroto, o hisoyta. Yimɓe ɓe o jamɓina go ngaroyan, haa o yoɓa ɗum. Haa laahira bo ko o yoɓra wala. Haa duniya kam na goɗɗo yoɓran ceede saare mum, o yoɓan titre foncier, wala ko waɗata. Haa laahira ka pat wala. To o wari haa o yoɓa ɗo, sey kuuɗe maako booɗɗe go o yoɓrata. Kuuɗe maako booɗɗe e ɗuuɗɗe. O waɗi mbooɗeengaaji ɗuuɗɗi masin. Ba hooseere Uhudu, tilimɗum. O julɗo Allah muuminiijo, baɗoowo sadakaaji, baɗoowo ko julɗo muuminiijo watta pat o waɗi. Amma o ɗo jambo yimɓe. Yimɓe jambago to waroy, Allah adiliijo adilanan ɓe. Kiita man ɗo o yoɓan ɓe. Ko o yoɓrata ɓe, sey kuuɗe maako booɗɗe go. Goɗɗo numa kuuɗe mum ɗe booɗɗe mari haa duniya ɗo, haa ɗo yaake maayayno ɗo, ɗo kam o yoɓan jambaaji ɗi o jambata ɗum, o doogi o ɗo jambo haa jotta ɗo fuu. Walla o nuɗɗinay laahira? Na o maayan ka fakat. O ɗon nuɗɗini ɗo ka o yiɗi o sali o maayan. To o maayi ɗo bo ɓaawo man o ummitinte. To o julɗo Allah kana o ɗon nuɗɗini o ummitinte du. To jambaaji maako go yoɓoyan ɗi. Yoɓgo go be ɗume? Be kuuɗe maako booɗɗe go. O ɗon yikkani o waɗi kuuɗe booɗɗe masin. O ɗo waɗa salaatu dow Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam nde weeti fuu marra teemeɗɗe. O ɗo waɗa istigfaaru tum, tora Allah yaafuye nde weeti fuu. O ɗo ɗowtani saarooji maako, ma to ɓe maayi ɓe, o ɗo waɗana ɓe sadaka, o ɗo do'ana ɓe. O ɗo hokka miskin'en sadaka, na ɗum boɗɗum. Accu farillaaji kam ko o waɗata. O juula wakkatiiji jowi be julɓe Allah. Nde wakkati waɗi ɓe seetini fuu, ndaa mo waɗi juulurde. Na ɗum boɗɗum. Yo. O ɗo ƴumma yimɓe ɗo ɗaani, o ɗo naafa jemma. Na ɗum tilimɗum, na ɗum boɗɗum. Mare maako jiɓiiɗe go, ɗum o mari noy no o wikkata kanko mari go. Ko mi wi'ma jiɓiiɗe ɗo, jambaaji on o mardi ɗum. O ɗo hokka sadaka nder man, sadaka waajibiha o wi'ata zakka. Na ɗum boɗɗum zakkugo. O ɗo suumo suumaye Ramadan nde yahli fuu, nde yaaliri fuu. O ɗo suuma suumaye ɗowrayeeje, alhamisa tum o suumoto, altine o suumoto, balɗe tati nder lewru o suumoto. O ɗon nana ko ɓe mbi'i boɗɗum fuu, o haɓana ɗum, taa ɗum daɗa mo, ɗum na boɗɗum, yo to o jambowo, o yehi laakira, ɗum nafataa mo sam. Jambugo ɗo, ɗum hoosugo hakke goɗɗo, na an mari. Ma a wujju mo, malla a jaftu mo, malla a moomi, a moomi nonnon a hoosi be jamba, wala haa goɗɗo man no waɗe, kanjum woni jamba. A hisataa laakira, kuuɗe maago hisnataa ma, hijju maaɗa, al'umra maaɗa. Ko waɗi? Allah adiliijo, o hoo'a ɗum, o hokkita ɓeen go adiliijo, wayne o jambi ɗum, o hokkita, wayne o jambi ɗum, o hokkita. Anndi duuɓi nayi ko a ɗo jambo, diga a balindake, a ɗo jambo, kanjum kuugal ma. Non, non. Diga a balindi, a seeday, a ɗo jambo, a ɗo jambo, a waɗay ma mat ban huunde goonga. Ka a waɗi ƴawre, a waɗi dabare. Yo hokkita yimɓe go. Ɓe ɗuuɗɓe ɓe a jambi, ko ɓe mbi ma liman en yimɓe ɓe a jambi, haa jonta a woni ɗo a waawata limgo ɓe. Ɓe ɗuuɗi. Hokkita ɓe fuu. Kuuɗe ma boɗɗe go mbarjaariiji ma go timmoya. Woɓɓe bo mbanga fahin. Waato ko a wanno boɗɗe go he'ay, timmi. Ɓe yoɓdaaka, woɓɓe bo ndaa wari fahin yiɗi yoɓeego. Jotta kan noy, laakira bo wala ni e ni. Wala a famri be kiitoowo haa ton. Wattaako. Haa duniya kan a famran be kiitoowo. A hokka mo mbiyete ɗum rishwa. Malla bo o anndi ma a darjiɗɗo. Haa laakira kan non wala. Amma haa duniya ɗo muhaami avocat na ɗon. A hoosa avocat na hisnete kiita e nanngataa ma mawɗo. Woodi haalaaji. Haa laahira wala. Yeeso Allah dey. To. Ɗo, ɓeya go bo wara kayen bo yiɗi heɓgo ko a jambino ɗum go. Allah adiliijo. Jotta kan noy, boɗɗe ma timmi. Warɓe man ɗo ɓe tampata kalluɗe. Ɓe ngarda be kalluɗe maɓɓe. Moy fu na be kallungal muɗum. Ɓe ngarda be kalluɗe maɓɓe. Ko e kalluɗe maɓɓe go waage haa mizaanu etirgal oo ɗo jambowo ɗo. Deydey ko o jambino ɓe. Malaa'ika'en, Allah umrata. Ɓe njambata nuɗɗinɓe Allah, muumini'en Allah. Ɓe koosa kalluɗe ɓeya go, ɓe a jambino go, ɓe mbaata haa mizaanu etirgal kuuɗe maaɗa an, an jambowo go. To a anndi to ni hannde kalluɗe jiisi dow boɗɗe bo bone waɗi. Ɓe mbaaga, ɓe mbaaga, ɓe mbaaga, ɓe mbaaga haa waawa to hannde mizanuwol maaɗa go wuuroro wakkere kalluɗe. Ɗon bo kisndam wala. Ɗo ni a ɗo doogi dow man e ko suusi e an. A ɗon nana bo waajuuji nde weeti fuu, a ɗo jamba bo ko ɓaawo jonta ɗo nango ɗo ni, to a heɓi no a jamboro a jamban. Anndi ko a jambi haa goɗɗo bo. Goɗɗum feere ɗum jawdi maako, goɗɗum feere ɗum neɗɗaaku maako. On a huɗi, fuu na ɗum jamba, o maayi. Nde a yerdinta mo kadi o maayi, jawdi maako a hoo'ino ɗo o maayi ɗo, wala ko waɗata siga. To a tawata haa a yerdina mo jawdi maako ndi a jambino goo, walla a nuɗɗinaay laahira ɗum ɗon, kanjum on kuugal ma. Deerɗam julɗo Allah, muuminiijo, mo iimaanaaku mum ɗowi ɗum waddi haa juulurde Allah, haa jum'a be jeyaaɓe Allah. Numu le, a ɗo doogi dow jamba ɗo, a faalay ɗo iimaanaaku ma ɗum boɗɗum kadi. Ɓe koosa kalluɗe, kalluɗe, kalluɗe yimɓe jambooɓe go, ɓe taway boɗɗe ma luttay. Ɓe mbaaga haa wakkere etergal kuuɗe. Ɓe mbaagira bo wakkere kuuɗe ma kalluɗe, haa jiisoya, warta boɗɗe ka ɗo belti, wala ko ko woni ton. On jangi suurawol Abasa na, haa ragare mum, "Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi." Haa laakira, on ɗo, haa duniya kam na woodi mo a doggorto yiide lenyol maaɗa, banda en, laamɓe maaɗa, naam, dabareeji ma, woodi mo yiidata ma haa kiita. A ɗo kiita Allah. Ɗo, to ni a faalay ɗum diga jonta ɗo, to a faalay diga jonta ɗo fatorte. To pofɗe ɗe sondiri be ɓandu ndu, a naati alam feere, alamul barzakh, biyete ɗum barzakh, yanaande, ɗum hewtataako. Jonta on yaake hewtugo maajum. A tuubanan Allah haa gedde ma goɗɗo feere hakkunde ma be Rahmanu. O yaafe. Amma jambaaji ɗo kam, a tuubi hakkunde ma be maako, o yaafete haa ko a luuti mo. Amma jamba man, sey a hokkita mo a jambi ɗo. A fondi hokkutugo ɗum ko nde woore, kay, a meeɗay numgo kama. A jambi goɗɗo haa halal maako. Na'am, a faalay, a naywi bo, nayeejo on bo fondi, weltake dow habrire mum. Derke maayan. Nden nden yo, a fonday ko nde woore a hokkitan mo a jambino. Ɓe a jambino woɓɓe feere ka faati maayi. No a watta? Kiita man hettiri laahira. No a waɗata? Allah bo yejjitan na? Ya derɗiraawo julɗo Allah, jambaaji ɗo doogi dow ma. A faalay, a ɗo jambo bo, a ɗo doogi reeni Azra'ila waran, ko a yonki ma maayoyan. Hakkunde ma be Allah goɗɗum, a numa to a wasniti ɓe, ɓe mbi wato tuubu ɗum wasnitaago, mi lorata haa geddal ba maagal. Diga hande, yo ɗum tuubu. E noy jamba bo, sey to a lornani mo a jambi go, nde a lornanta mo kadi, nde a lornanta mo kadi, a fondi ɗum, a fonday tawon. Imanaaku maaɗa o ɗo booɗi bo. To a fondi ɗum kana jonta on a fondata wayne ɗo, mi jambi mo dey. O maayi ɗo, no mi waɗata? Hakkunde am be Allah, mi ɗo tora. Allah yaafatam hakkunde am be Allah. E hakkunde am be maako bo, no mi waɗata? Nde nden a faalay ma, waɗay ma ɗum hunde on ma a ɗo waɗa a julɗo Allah bo. Goɗɗo feere numay ɗum geddal ma. Numay ɗum geddal kanjum kam. Ɗum baawɗe on. Waawi ni o jamban goɗɗo, malla bo mi wallitan jambowo. Jambo jam. Kam ka ɗo yi'a jam. Imanaaku man boɗɗum kadi. Nyobbu kosɗe ma ɗum walu. Wato ko woni kam, ɓii Aadama to nani huunde nde nde vooɗay, ɗum ɗo haa maako bo, o haɓa o wo'ina haa o laata o julɗo boɗɗo. O laata o jeyaaɗo Allah, waloojo mo en tindinno go. Waloojo bo jamban kadi ɗo doogi dow jamba bo haa abada. Soobaajo maako maayi, saaro maako maayi, derɗiiko maayi, giɗo maako maayi, o waabata ko moye, o andi o maayan. O andan ndey on, ɗo ɓaditi kam. To o maayi ɗo bo, kuuɗe maako go ta'i. Jonta on wo'inirto. Jonta o ɗo hadduya ɗo wo'into. Wo'ingo man bo, lorugo tuuba, tuubango Allah, Allah jaɓan. Amma Allah jaɓata hakke ɓeya. Haqqeeji ɓeya a jambi, a jambi go Allah haɗi ma. Hakkunde maako be Allah kam, Allah jaɓanan jambowo. Amma hakkunde jambowo be jambaaɗo, Allah jaɓata, sey to yerdini mo. Ba a wa'i ɗo ɗum boɗɗum kadi. Derɗiraawo julɗo Allah, numu be hoore ma. No a waɗata hakkeeji yimɓe ɗuɗɗum ɗo, ko hadduya on ɓe ndondi ma ɗum. Dongle ko a hoo'i, a hoo'i, a hoo'i tum jawle a waawan rondugo na? Sakko laahira dey, a muuminiijo Allah, a ɗo andi fakkat a maayan, a ɗo andi fakkat a ummitinte, a andi fakkat a daran yeeso Allah. Kanjum on imanaaku maaɗa. Nonnon sifa muuminiijo wa'i. A hiiteteeɗo yeeso Allah. Jambaaji ɗi a doogi a jambata ɗo, ko susɗini ma ni, no a worɗiniri, ya derɗam julɗo Allah. Nandi ka rammiɗa haman, a seeda be maajum, a warta goɗɗo amaana, a hultora ko a jambanno go, a waɗa dabare. De goɗɗo huɗi ma. Ngam jambowo kam na ɗum huunde goonga. To ni a teddini goɗɗo, a wi Allah wonane jambowo, kay, goɗɗo man o wi'a hande wayne huɗi am. O wi'a mi jambowo. Ase ɗum voɗay. Nde ɗum voɗay ɗo, seedu be man, derɗiraawo julɗo Allah, Anndu to yo jamba ɗum na ɗum sifa muminijo, na ɗum sifa ɓii Adama samma tilimɗo, sakko muminijo Allah salihijo bana maɗa ni. Sakko bo tammowo, kayum on wato, yato kisowo, kisndam bo no wala no wara sey to o yaadi be kuuɗe laɓɗe, sey mo yaari be, na'am. Sey o yaada be wato hande kuuje laaɓɗe. Laaɓɗum man ɗo, o acca jamba kam. Ngam deydey no o yeddiri Allah pat, ego, ego Allah seniɗo Rahimu, Rahmanur Rahim, yaafoto mo ndego. Hakkunde mum be maako, ndego. Ɗume no to o wasniti haa ko o waɗi, o meetata irin maajum, o acci ɗo hakkunde maako be Allah. E noye hakkunde maako be yimɓe bo? Yimɓe ma laafuɓe, o jambata laafuɓe, tampuɓe, ɓe wala bawɗe ko iri ɗume, wala no ɓe tokkoro sam hakke maɓɓe haa ɓe ƴama. Wane, wane maɓɓe. Ɗo ɗo ni aɗo doogi dow man an kam. Aɗo doogi dow man, wato a wala ko yaali ma be man. Aɗo nuɗɗini Allah bo, a andi bo a maayan subaha, ko kikiiɗe, ko jemma, ko nyalowma. To a maayi, a eggi haa saare duniya ɗo, a hooti haa saare barzaku. Totton on ngeendam feere woni. A tawata kuuɗe ma haa duniya go. To a tawi ɗe ɗon no ɗum wa'i ɗo, nder ɗam no ɗum wa'i ɗo, na ɗum kulni ɗum. To woodi ko hulni kana wala ko yottake ɗum. Ba jotta ni en ngoni haa nder juulurde Allah. Haa ɗo ɗo taw numa hakkunde mon be Allah, andi yimɓe noy mi jambi, ko goɗɗo balindake mawni. Naam. Andi yimɓe no o jambi, walla bo faalay sam, o ɗo jamba, o doogi haa jotta. Jamba ɗo, jaftugo ɓe huunde maɓɓe be ɓuran ɓe baawɗe, malla bo wujjugo ɓe, malla bo jaftan, wala haa o waɗa no o waɗi fuu, o jambo. Yimɓe na waɗi irin man. Wala ko yaali ma be man, a julɗo Allah bo, a julɗo Allah bo, a numi bo a maayan, no a waɗata kadi? Allah bo adiliijo hiitanan ɓe yande darngal, yande darngal bo tawete fakat. A wala ɗon, a absent, yande darngal a birniɗo, a wala ɗon, a watta ko a ɗon ɗon, ko a moy. Ko a moy a taweteɗo yande man. Nden nden to a tawama yande man, no a waadata be tagɗo ma, kaɗnoɗo ma toñangeji goo. Toñande man bo sifa maɗa an ka a goɗɗo jambowo yimɓe. Haa ɗume? Haa ko Allah marni ɓe. Mare maɓɓe ɗo, wato Allah marni ɓe dow halal, a hoosan. Ma a hoosan, a wujja ɓe, a mooma, a mooma, a ho'a ɓe anda. Malla bo ɓe ndokki amaana, a yottinta amaana man. Malla bo a wod bawɗe an, a hoosan, wala no ɓe mbaɗa, wala mo hiitane, a yottay ɗum sam. Ɗo ɗo ni a ɗo doogi dow man derɗam, tata jaɓu non. A muminijo salihijo jeyaɗo Allah tamminteɗo, mo goɗɗo tammata du'a mum jaaboto. Se to a sanji. To a sanji man man numo ley kalluɗe ɗe, ɓe a jamɓino ɓoyma maayi en gideego na watta kadi, na kamɓe ka jamɓi ɓe saali a maayi, ɓe maayi, an bo a ɗon tawon. A tuubi hakkunde ma be Allah tagɗo ma, Allah ka jaafowo, na hakkunde ma be Allah, e hakkunde ma be maɓɓe maayɓe ɓe a jambino go bo. Usinin no mi ɗum na, e hunde hulnide. Kamɓe kana on ceedi ɓe ɗon barzahu, a bo a ɗo duya. Hidde haa wato darngal daru, yimɓe ummitine a tawe, Allah darna on yeeso muɗum, o adilijo, o hiita on. A yaadi be kuuje booɗɗe masin, a alajiijo fuu. A anndi alajiijo na? A hijji. A hijji, a waɗi al umra, a waɗi itikaafu, a suumi Ramadan, a waɗi sadakaaji keewɗi, a waɗi ko latti mboondi, a numata ko julɓe Allah watta pat kanjum kuuɗe maaɗa. Nden nden bo a ɗo jambo yimɓe, a ɗo jambo yimɓe, ɓen man bo fa ɓe fatori ma, a hokkitay ɓe ɗum maɓɓe go ɓe maayi fay. To a tawata ɓe, a hokkita ɓe tana yeeso Allah. Yande a hokkitata ɓe ɗo na hulni nder ɗam. Ko a hultorta nyande man a suuso an wala ko yaali ma be Allah. A muminijo kadi non non, wane maɗa. To a muminijo imana kun ɗoyi ma waddi nder julurde nde kam, numu nder ɗam, irin ko a tokki waɗgo ni haa a yotti duuɓi ɗiɗo, a ɗo jambo yimɓe ɗo, no a tammi waɗgo be jamba ka ɓe a jambi ɗo. No a hokkitirta ɓe hakke maɓɓe, sey hakkunde ma be Allah, yeeso Allah. A waawan kadi, ɓurnaaɗo tagle Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yecci en goɗɗo man no wa'i, wi luwaaɗo. Luwaaɗo ɗo, bi maana huunde jinni adduya kam. Bi maana ko woni luwaaɗo ɗo, waato, o wardi be kuuɗe booɗɗe masin, ɗe booɗɗe. O waɗi ni, o waɗi ni, o waɗi ni, sey yimɓeji wari ɗuuɗɓe, wari taarake mo yeeso Allah, yiɗi adilaaku. Nder waato nder kuuɗe makko kalluɗe goo, nder man jamba ɗon. Jamba ɗon. Nana en jamba tan o waɗi, ɗi limtoto na ko o waɗi yimɓe kana ɗuuɗi, jamba goo ɗon. Yowwa, min yiɗi hakke amin. Tinta jiibo o yoɓa ɓe na, suleje wala laakira. Jonta ka sey ho'a booɗɗe maako o hokkita ɓe. Booɗɗum maako goo hokkita ɓe, hokkita ɓe, hokkita ɓe haa jinna pat. Ɓe timmay, woɗɓe ngara wara heewa kayen bo yiɗi adilaaku, yiɗi kuuɗe muɗum, yiɗi kuuje muɗum. Jonta kam, jinni, wala ko o luttiri. Sey ho'a kalluɗe maɓɓe, kamoy fu be kalluɗe mum, hokkita on man. Hoynani ɓe kamɓe, ho'i kalluɗe maɓɓe kamɓe, yewana mo dow kalluɗe maako. Waato haa mizanuwal etirgal kuugal ma, kuuɗe maako yande darngal, wakkere mizan kalluɗe goo tedda, wakkere booɗɗe bo towta haa dow wala ko won ton sam. Fa ummuhu hawiya ɗon nder Qur'an. Suurawol Al-Qari'atu no surniri. To ni hande wakkere kalluɗe man on teddi jiiti banni kam, na sey yerɓugo malaa'ika'en yiite zabaninko'en hoosa mo dillira haa yiite. Yiite laahira bo na ɗum fursina ma. Ɗum yangada on ka re'ata. Ɗo ni goɗɗo muminijo ɗo yerdi, ɗo yerdi doogi man, ɗo jambu fahinta. O tuuma hoore maako, imanaaku maako ɗelmi. Accu jamba bo, kuuɗe ko o waɗi yimɓe goɗɗum fer ɗuɗɗum. Ɗuɗɗum masin. Ɗo jamba tan en wolwi, ngam kanjum ɓuri lollugo saka yimɓe. Ko o tokki waɗugo yimɓe ɗuɗɗum, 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 limtataako, sey kanko andi. Ɗo ni julɗo Allah, muminijo Allah, marɗo imanaaku, giɗɗo Allah e annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɗo teddini deftere Allah, ɗo haɓa laatugo kayen bo muminijo saalihijo, o ɗo yerdi dow jamba man ɗo. E suuso, na ɗum suusal, ɗo ka o mugaffal, o goytuɗo masin. Ɗum waɗan, maaygo on waɗata na, ummungal on waɗata na, darngal on waɗata na, kiita Allah on waɗata. O pat o ɗon nuɗɗini o muminijo Allah. Nde o ɗon nuɗɗini ɗum, ko susɗini mo dow jamba ka o doogi dow man haa jonta ɗo? Ko woni dabare man kam, seedugo be jamba man jonta kam. O seeda be o metta jambugo goɗɗo ko moy. O numa jambaji ɗi o waɗi o saali bo no o wo'itinirta. Ɓeya kam, fakat ɓe tawan mo yeeso Allah. Allah kam o toran ɗum, yaafam, Allah yaafo mo. Mi wasniti, mi metta jambugo, Allah jaɓa. Mi haaɗi ɗon ɗon, Allah jaɓa. E maayɗo bo to o tawata ɗum, haa o hokkita ɗum ko o ho'ino haa mum go. O ɗo doogi bo dow man, o jambo haa jotta. Numu ni, to nin non non o wa'i kam, jotta imanaaku man boɗɗum haa en wi'a mo kanko fuu waloojo peetel peetel saka men, wane? Kanko ɗum goɗɗo non non. Hejjurum ɗum. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, ko waɗi walo en laati walo en ɗo ɗowtango Allah. Daayaago kuuɗe kalluɗe. Ɓii Aadama haa o jambi goɗɗo pat ɗum hoore maako o jambi. Diina maako o wonni. Diina maako kanko o wonni, o warti na ɗum goɗɗo osiiɗo. Ya derɗiraaɓe julɓe Allah, Allah handu en, andin en goonga e woni o goonga, tokkoɗen goonga, tokkoɗen sunna annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Accen tooñgo ko'e meɗen be ɗatal tooñaago mumini en, yimɓe. Tooñaago yimɓe ɗo ɓuri ñiddugo. Allah kam, o paroowo, o jaafoowo. Lekki man to a wasniti deydey yaake man, a meetata waɗugo bana man. Ɗo on tuubu. A waɗi anniya, a meeta waɗugo bana, ɗo on hakkunde ma be Allah. Won geddal gongal feere, derɗiraaɓe julɓe Allah, ɗo hakkunde ma be Allah be tagle fuu. Kanjum on mi tindini on jamba ɗo. Goɗɗo ma teeti maayi. A ɗon no jambo mo, o maayi. Useni yeccam no a ho'ata hakke maako ɗo a hokkita mo. Nawataako. Ɗo kana fakat a jazmi sey yeeso Allah a hokkitata mo. No a hokkitirta mo, tina kuuɗe ma boɗɗe, a wonno bongal mana. To a wonno bongal ma, ɓe koyda pat. Kalluɗe maɓɓe hewan dow maɗa. A rondoto kadi. To Allah yiddo en. Derɗiraaɓe julɓe Allah, ɓiɓɓe Aadama ɗo suusɗi haa waɗgo kuuɗe kalluɗe hakkunde mum be yimɓe masin. Haa ɗum ƴattake woɓɓe feere li'anan yonkiiji yimɓe. Yonkiiji yimɓe ɗum mbargo goɗɗo. Ko Allah seniiɗo hulni, hulni, hulni haa nder waato hannde gedde fuu walaa ba mbargo goɗɗo. Ngam yonki a walaa ɗum. To hokkita, hokkita, ɗume a hokkitata mo yonki ɗo badal man? A hokkitan mo ni, a jambino mo jawdi kana a woodi a wi. Amma yonki kana na an mari, a soytini an sababu soytingo yonki maako ɗo, kanjum ɗo ɗum kalluɗum, walaa bana maajum. Yimɓe ɗo dartake ɗum masin jotta. Ɗum ɗo yurmi, hulni masin. Mumini en bo, to ɓe mumini en ka to imanaaku man heedi, Allah handu en, yaafu en, daynu en sarruuji kulniiɗi baɗanɗi ɗi. En tora Allah seniiɗo haɗa en kalluɗum ko o yerdataako, handa en haa ko o yerdoto. Ɗowtanen Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haa ko o yottini, en tokka shari'a Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Derɗiraaɓe julɓe Allah, ko en mbolwata ɗo, ɗum waaqi goɗɗo pat muminiijo. Andi o maayan, o daran yeeso Allah. To ɗo kiita man watta kadi nana waɗan, to waɗi to o dari yande man, yawma yafirru l-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Haa duniya ɗo na ɓikkoy maako yidan mo, bandiiko en yidan mo, haa laakhira bo noy noy. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، فاستر عيوبنا يوم تبلى السرائر، أنت الرب الغفور. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.